Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko salminde e juurade e yafnade wona on ji on ɗo ko kuɗi on ji ɗum ɗo fof ay ko winde ay wojani ko ha weeɓa noon on jangoɓe on ji ɗo kaɗɗon on ji allifo nanga ko kayitaji nogase e jeetati fewnama gasi heddi kadi watte kadi e nder machine he on ji joni ay nanay wona ji ay ni wattirte wona ji joni allif oɗo ay ɗum ɗo joni ko allif ɗum ko ba ta ɗum ɗo wori ni wattirte ko ni ay wona jiide ay kara fof so ndendoyi ay no wayi ɗo bindol ni ko ni watoyta ko ni wattate ha wayni mbadi ndi yooɗa wayne bindol machine ni heddi noon machine o wara saha to o wawa windude ko jiɗɗen ko woni ga ko wayno oɗo sidda o ronko waddemo waɗamo no turwani walla waɗamo no ɗum ɗo ni ɗum fof mo jii ɗum hen so aroyi on paamide ɗum ɗo joni ko jangde codol woni ɗo beele Allah walla on tawde on gayni limto ngoɗo onon adiɓe ɓe hankkadi natoyɗon koko wiyete e hijjo ngone watte ko jam kala ko janguɗa hen famɗi heewi tawa aɗa anda ko yahata taw ko oɗo allif goto masaten ha gaynen o masama a andi fofo no woori ngara e ba ɗo kadi mase fofo ha ganda fof no wayi so timmi tan kala ko winda ka jangowo kala ko winda a jangat kono sa hiñima noon a waɗi hen jangde tan no jiɗɗa wayni waye noon a heɓata ko jiɗɗa ko wayno wayani jangde ko tan ko codol ay ɗo joni son ƴeewi joni ay misal tan joni ay ɗo joni ko on jii ɗum ɗo joni ko waɗa fonda ay joni waɗama ɗo allifo ay ɗum waɗama ni wattirama ga wona ko ha weɓanma ɗo joni ko wiyete masɗe ko ay ɗo joni ɗo woni allifo ganda a ganda i ganda u ganda aa ay ganda siddo o ɗeɗo joyi poɗata so gasi gandoya an ganda in ganda un so gasoyi ganda a ganda i ganda u ganda e won allif kam ko jangate allif e masugol ko ɗo haaɗi so gasi noon kadi ngara e ba ay banen ayde ganda ba bi bu ab ganda ban bin bun ganda ba bi bu be ni ko ni yarata noon ha timmoya koɗe alluje nogase jeetati ɗum woni ɗum ɗo nanayi ɗeɗo karfeje jangoyta para gotal aɗa yahara noon ene mase so timmi tan e yaahe tan a yawnen so ari tan ha o yaa tan a timmini gollal ɗum woni ko jiiton jangde nde heñeraka yiɗa ko janga hen famɗi hen heewi hen tawa enen ɗigga ene nafma an garɗo wi ka janguɗo o saabu sa yi ceerno jangino tan a addini ceerno tampere saabu ceerno yiɗi ko ya waw o noon ko keta ko caggal makko mbasata heñade ay ɗo joni ɗiɗo joni janguno ɗon ɗum ɗo joni o jangi ɗum ɗo kaɗon hande on ji hande ko ɗo gaccirɗon hande ɗiɗo noon kadi mi battanmi kadi fewnite ha wayeni so jaaɓi ɗiɗo joni on janginoɗi kadi ɗi battete beele haqqillaji mum ɓuura finande masgal masɗe caɗani saɗi ko famminede ha faama ɗum sa faami tan gasi a selli yo Allah hokku en nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal on ji nanɗon jiɗɗo jeeyede heno Dental Dina TV jahata
mbaɗa abonné kadi numéro o nan ɗon 77 906 14 81 an jiɗɗo jeeyede heno to jangde pular to jangde alkul arab so jangde sharia to jangde kaburi pular o tan ndewata ngara kalanami indema yettodema min kalama serɗiyeji ɗi belma naata yiɗa gacceɗa ndeeƴa ko ɗum ni foti ala to ala ga mbaɗen hen balle men e jingguere men e ɗeɗo golle ɗe golle ko golle mawɗe sen ballaniɗe min gamat min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion nafata tan ko oɗo numéro oɗon mbaɗa hen balle ene jingguere ene yetto ene waɗe caisse so courant yonti joɓen courant wifi connexion e barme o kadi wawa wonde ɗon haade barminde joom barme en on paami yo Allah wallu yo Allah nannu en yo Allah fammine en kadi yo lokku e wadde hen taw ko Allah majiɗen hen yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah gondiɗo on jarama wassalam ɗum noñino kadi habruno hannde kadi ha gandon ko jangde tan wona kala nde pinɗen eɗen ƴeewa feere nde ɓuurata jawde famde tan